musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓatake bindaɗo aaɓnde 19 bowte hitande ujuni ɗe nogas ɗiɗi ɓatake men faati koye ganndal kala altina weltare tv ne heewi addande men ganndal nde tawno kala ko jiiɗa ko ganndal ko ganda mbasa andude noon ɓuri majjude nde tawno majjere ɓuri bonde e keeferu ɗum woni ko nelaɗo men tedduɗo o wi majjere ɓuri bonde e keeferu neɗɗo omo wona julɗo majjuɗo o ɓurto bonde e keefeero on mo mbiyeta keefeero o kañande wo tuubi o dattoma o almoma sa teskima hande hewɓe e ɗanniɓe caggal leydi ngara e leydi tumna neɗɗo mo wonano julɗo o dattoma e gandal gudditaɗo boutique ma walla gona e leydi ndi aɗa yewtida e debbo walla e gorko hawo yiɗa l'islam nanga e jungo makko nawamo juma walla jama walla yeeso almami walla yeeso tumnowo tumnamo jangginamo fatiha seeɗa wo rutto wonnomo jangi omo yebbinde omo wawi foof o sooda defte o dattoma joni joni an jeyɗo sababu haw naati diine l'islam o dattoma e kala bangueji en jii hen histoire uji kewɗi ɗum noon majjere ɓuri bonde e keeferu ndentoɗen majjude so tawi majjere ɓuri bonde e keeferu majjuɗo piitotoɗo becce ko julɗo ne riwta keeferu ne riwta majjere taw ko majjuɗo o woni koye majjere bonde wonko jiyata e nder rendo ala ko saboto ɗum so wona majjere won gueɗe hande mantiniɗe nder rendo gila e jumaji ha e jamaji ha e dente men ala ko jeeyi sababu so wona majjere neɗɗo so tawi o woni gando o wona majjuɗo sen kaali majjere neɗon janga ha gayna wona majjuɗo o majja e nder bindi makko tawno majjata ko haqqille so majji hoore ruŋima ko hoore nde ruŋi ko wontantamo tan ko mbabba rimduba dimgal ñaayko jiya neɗɗo hande tumaɗo ko gando walla tumaɗo ko pinɗo walla tumaɗo ko jontaɗo ne waɗa gueɗe taw hay keefere watta ɗen gueɗe firti ko majjuɗo haqqillo koko majji ko foti wadde ko hakkille noon so majji way kono yowre kaaɗi ɗi hefti o neɗɗo kangaɗo omo yaha omo jalda e hoore makko omo jooɗo e leydi omo ñaama e jinde taw ko haqqillo weñi nde haqqillo arti kala o natta wonde e ndin mbaadi ɗum noon enen pop ndentoɗen majjere kaɓoɗen human binnagal moni kala yo dañ ko andi ha tenti noon ko poɗɗa andude ko woni holɗum sabu Allah subhanahu wa taala wi ko tagrani neɗɗo o e jinne o so wona ha ndewam enen tagirɗen tan ko ha ndewen Allah wona haydara wona ha ñaaƴen e leydi ndi wona ha ƴeɓen e leydi ndi wona ha jooɗen e leydi ndi wona ha mahen e leydi ndi wona ha cikken goɗɗum e dow leydi ndi tagirɗen tan ko ha ndewen joomi men ɗum woni ko Allah wi o tagrani enen e jinneji so wona ha ndewenmo ko heddi ko neɗɗo ɓernde mum ne bewi ne yiɗi gurdam ɗum ko caggal dewal Allah hoto jaggo gurdam ha mbaɗa ɗum yeeso mbaɗa dewal Allah caggal taw gurdam ɗam ko seeɗa gurata hen ɗum waɗi jimowo goto wi kesi ɗiɗi sene mbirto kesel gotel joni kesel gotel ngel meeɗa rappude kesi ɗiɗi sene mbirto kesel gotel
joni kesel gotel ngel meeɗa rappude. Jamma e ñalawma ne tawma an neɗɗo o, kala ñalawma garɗo ko keso, kala jamma garɗo ko keso, ene wirtoma an neɗɗo o goto joni meeɗa yaade. Ɗi garɗi natta tawdema ɗo. ɓayde ɗin kesi ɗiɗi ko garoji ne tawma an kesel ngel ɗo gotel maɗi meeɗa arde ɗi tawatama ɗo, an a arata mbasa tawde ɗo. A tawat jamma tan tawa ñalawma, ko kanci garata ñalawma goto walla jamma goɗɗi mbasa tawdema ɗo tawiɗa nder leydi. Donc andu ko adduma ko, ɓayde adduma ko rewde Allah, andu ɗum, andu Allah o mo ndewata o. Woto hutoro konngol hefreɓe ngol kalanno e sangaji annabaɓe ko gadduɗon ko min jaɓata, minen komin tawri babiraɓe amen ko ɗum tan min ndewata. Enen en ndentoɗen ngol konngol, en gari en nottorima inde julɓe, en tawi jumaji e jamaji, kono ndentoɗen wiide no tawruɗen babiraɓe men ni ko ni, tawa anda bamma ko waɗanno ko. Aɗa andi mouvement ji ɗi, hay sa muɓu guita ɗo ay salliginade, hay sa muɓu guita ɗo ay julde. ɗum ko mouvement mo mbaɗɗa e hoore, ko gowka lelde e pinal, sulmade e haccitade e dawde, wadde casi remde e remtade, ko gowka. Kan gowka soko laati e ma ka yettaki ɓernde ma, wona anni e piɓaɗo, a rewani Allah. Ko mouvement mo gowɗa wat, wona mouvement mo mbaɗɗa e ɓernde ma. Ayi, aɗa waɗi ɗum e ɓernde ma ngam nottade konngol Allah ngol wi mi tagarani yimɓe e jinneji sona yo ndewam. ɗo ko caɗele mawɗe gonantuma an neɗɗo o. Sabu kala ko eɗen mbaɗa ko anniya. Hande hol natowo tarode ne looto janaba ha anniya, wala on temps, wo ala temps anniya. Teni ko anniya woni hoore kala golle, kala gollal ngal jiiɗa ngal fiɓoto koye anniya. So ngal fiɓaki e anniya ngal sellani. Hande hol emen jogiiɗo temps anniyade, hol emen ganduɗo ganndal anniya. Anniya ganndal coomingal e anniya ngal hol emen ganduɗo. Sabu so Allah andinima, a yeehi a ɗaɓɓi ha andi ganndal anniya, kala kaɗa golla ko anniya. Sabu Allah yiɗi ko ya anniya ko loowa ko gollata ko. Aɗa loowo rogere, hol rogere nde loowata? Loowata ko maaro, walla ko gawri, walla ko makka. Aɗana rufta, holko duftata koko woni. Jonon ko loowata, anniya mo loowata o holko loowata? Loowata ko anniya korka, walla ko anniya njuulu, walla ko anniya wirdu, walla ko anniya sadak, walla ko anniya holɗum. Hunde fof a anniyatu ɗum. Wona sa naati banque, walla naati nokkuɗo haalis tirete walla to versete, gueɗiɗi adduma. Ko a versat walla tiroto. To versete ɗo sa waɗi a tiroto, a tiroto. To tireteɗo sa waɗi ɗon a versat, yahata ni anniyaji ɗi mbaadi. Jonon sa ari ɗo versete ɗo mbatta tan koko versete ko binda. Sa ari ɗo tirete ɗo mbatta koko tirete ko binda, ciñina wona. Jonon kala hen ko lutodirɗa yahata, jaɓata. Jonon anne sa are julde, a rokkani anni o holno yarata. Ko Allah tagri en ko en ganda ɗum. Allah wi ko gande kam ko adine ndewoton kam. Allah wiyani ndewe kam. Allah wi ko gande kam ko adine ndewoton kam. Mi tagrani yimɓe e jinneji sowona yo ndewam, kono gande kam ko adine ndewoton kam. Annan Saar Abdullaahi Saar ñande kala pina subaka tan naata e Dakar walla naata e nokku mbiya mboɗo yiiloyomo, mbiya tan yomi yawi beddaji tan mboɗo yiilo hami yiita Saar. E aduna on wawi hewde yimɓe ni a wawa yiitude. A ƴettat adresse Saar, ƴetta numéro makko téléphone, ƴetta adresse makko, ganda leegal ngal o hoɗi ngal, ganda nokku ɗo hoɗi ɗo, ƴeewa kadi ganduɗo nawma ha jettoɗa. Sa yettima kadi hay bâtiment o hoori mum no wawi hewde yimɓe ne hoɗɓe e oɗon bâtiment ni, alay saago namdoɗa ha ganda numéro suudu ndu wala, walla ganda numéro appartement o. Joni noon an aɗa rewa Allah, a anda Allah, aɗa habbira tan aɗa ƴuro aɗa ƴurto, jiita yeeso ma tan ko ɓalal e baafe walla weeyo ɓolo. Allah hoɗata koye ɓernde, jiyata Allah koye ɓernde ma, ko woni yeeso ma goɗɗum a wawata yi, saabu hankkadi a andi Allah. Sa andani ɗum holno ndeworta oɗo Allah subahanahu wa taala. Allah tagani neɗɗo mo miijotako sene juula, kono kadi ko ɓuuri hewde e juuluma yo won Allah, ɓayde kanko ndewata. Te wimaka saɗa rewmo andumo, andumo ndewata o ko holi o.
so tawi en kaali ganndal eɗen keewide kala saha humpitade ɓuri humpede kala neɗɗo mo jiiɗa kumpaɗo ko majjuɗo ɓuri bonde e keefeeru. en mbaɗi ɓeto heewngo sabu e nder nokkuji keeɗe en nodda yimɓe eɗen namdo ɗumen ko heewi kadi eɗen keɓa namde keewɗe hakkunde Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée yoga e nokkuji taw ko nokkuji kadi hen saji lobbiniɗi seeɗa. sa limi temedere neɗɗo keɗɗe kalami ko de yo Allah heedami haalde komi humpitaki. sa limi temedere neɗɗo mbimi ko so heewi e nder temedere neɗɗo ɓe ko nayo juulata hen ko heddi ko juulta. ko nayo juulata e nder temedere ɓe ko heddi ko juulta. ko heddi ko julta holɗum o janggantama fatiha ha beltoɗa fatiha o sellani to fatiha sellani juulu sellani fatiha o to sellani juulu sellani sabu fatiha ko farilla sa acci farilla e nder julde ma boni. alay sago ganda ko sellinta juulu ngu woni kabbirali habbirandu harminirɗi fof ganda ndun tigui tigui darɗe ɗe nangugol e koppingol ɗaccitgol ngol sujjude nde jottade nde ñamanteje gonɗe nder ɗe mbawa serdude gonɗi hen farillaji e sunnaji e jiɗaɗi ha timma. sa acci jiɗaɗi ɗi kam tawa aɗa andi a acci ko yiɗa walla a acci sunna aɗa andi gaccuɗa ko sunna sa acci ɗiɗi ganda ɗiɗi ɗaccuɗaɗi holko joɓirtaɗi e nder juulu ngu. farilla kam sa acci tan ganda ɗo kam a bonira mona mo anda ɗum o rewani Allah. majorité nder rendo men ko ɗum ɓuuri heew majorité e nder rendo men ko ɗum ɓuuri heew ɓayti ko ɗum ɓuuri heew e nder majorité o firti ko kala temedere nde limɗa ko nayo juuli hen ko heddi ko juulani. neɗɗo wawa mawnikinade e Allah neɗɗo wawa mawnikinade e dewal Allah ɗo mbiyata an lir fati mi heeɗo jomum sikka yawima ɗum min kay a ƴewata kalta min mboɗa e fati mina fati he tan taw fati o so sellani nata aljanna juuluma sellata a rewani Allah tawni ko ɗum Allah tagruma ya rewmo ko ɗum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗannani asma'uji addoy nguɗo juulu fukkota koye neɗɗo abadan a juula tan hayso koye nder ɓernde ma sa ronkiti ha ronkiti fof ne fukko ha heddi juulu kala nde fukki joom maayi ɗum koko winda e ma ene siññinane tappa sabu nelaɗo o wi sallallahu alayhi wa sallam hakkude julɗo e kefere serdiɓe tan ko juulu ngu noon waɗi ko sarɗiyeji nder ɗin sarɗeji sa andaɗi a juulani ɗin alay sago gandaɗi ɗum woni gandal. ordinateur nane yeeso ma aɗa wawi fijirdemo e kala mbadi no jiɗirɗa ɗo jiɗɗa nadde machine o fo aɗa wawi nadde makko ɗo jiɗɗa yaltu fo aɗa yaltude kala mo jiɗɗa kolde aɗa wawi kolde ɗum kala mo jiɗɗa fewnude aɗa wawi fewnude kala mo jiɗɗa yonnu aɗa wawi yonnu kala mo jiɗɗa sofnu aɗa wawi sofnu. tiktok kala jimol ngol e anglais français espagne arabe aɗa wawi yimtade aɗa wawi ñallude guiso hana muto wadde hen ko jiɗɗa ha daña buse ha daña gueɗe goɗɗe kono a wawa juldude a anda farillaji juulu a anda sunnaji juulu a anda jiɗaɗi juulu a anda farillaji sallike a anda sunnaji sallike a anda jiɗaɗi sallike a anda farillaji longal janaba a anda sunnaji longal janaba a anda jiɗaɗi longal janaba a anda janaba no lotirte a anda janaba ɗo lotete holko keɓata ha lotoɗa janaba neɗɗo mo lotota ko janaba wona won e rewɓe majorité lotta ko janaba surtout so tawi ɓe moori kesi wotude pirde tawa ɓe jogui inde walla yangue walla kew joom heɓanima kewo gayni ene hattojini yaade ɗo e balɗe 5 balɗe 6 kala nde rende joom galle makko hewani lodde hoore makko de ɓe jaɓata teno koye ɗe fo hande ko pewnitade ko ɓuuri hewde ha tenti guuri mawɗe ko wayno capital uji ɗi liggotoɓe bureau ji liggotoɓe nokkuji woni nokkuji ñalloɓe fewnude koye mumen
lotta ko janaba ngala hen haaju. waktuji Allah ɗi ko ɗi jeebaɗi, wona yoni mi yeehi jama juma mi juuli taw ka gaynako galle juulani walla toppitaki en haydara. eɗen belsidi diine Allah o, eɗen toppiti koye men e mbaadi aduna, te Allah wi ko tagrani en so wona ha ndewen mo. o tagrani en so wona ha ndewen mo, gasini foti. joni noon ene moƴƴi kebbinen jewte taw koye ɗemgal men lamgal cer, saabu Allah wi ko nelani nelaɓe so wona e ɗemgal mumen, ha yimɓeɓe mbawa famde ko nelaɓeɓe kalata koko woni pular labɗo cer, o joji labtuɗi taw ɗemɗe ɗe keñaki, taw ɗemɗe ɗe keñaki, taw ɗemɗe ɗe ko labtuɗe, ko guɗɗi ko ceñiɗi, sa wi konngol pat e pat jomum ne anda kalta ko. wona ñande kala o jooji ɗi nawe ha nder e nokkuji men, yimɓe ganda longal janaba gonga e gonga. an keɗiɗo aɗa sikka a wawi lotade janaba, ɓen mbawi cikkata ko aduna fof wawi lotade janaba. sa limi temedere ko 10 lotoro hen janaba, ko heddi ko lototako janaba, lottako. ganda ni ko woni janaba, gondaka il faut ganden rendo ngo, diine o woni koye wutteji ɗi e ɗemɗe ɗe e dente ɗe, kono wa ala e nder ɓerɗe ɗe. diine o yettaki hen, diine o way kono mbeelu e men ni, so nangue muti tan diine o muti. so nangue fuɗi ha ñawli jiya mbeelu diine ngu ne yaada e ma, so higgu waɗi mbeelu diine majji. diine ko wutte ɗo men ɗo en ɓorta tan, ɓornotoɗen ko ha mbiyen ken diini yankoɓe, taw tawitaki e nder rendo ngo, yahata moƴƴani wona. ɓayde Allah wi ko ɗum tagreɗen, alay saago cellinen ɗum, kala ko mbawɗen wadde goɗɗum cellinen ɗum kam. neɗɗo kam kala ko mbawɗa wadde e aduna, ɓayde ko an tan tawi aɗa waɗa hakkude ma e Allah, tinno kam sellin ko adduma ko. ɓayde Allah wi tagranima haydara goɗɗum de. ɗi avion ngaji ɗi autoji naggam ya gara koko jolti, ɗum ko nema Allah rokkuma nemo. kono o wima ko tagruma ko, kalɗo jawkal kal ndewata e nder ladde few a majji, gona nokku ɗo ganduɗa hay salliginade wa salliginade, aɗa renda e joom suudu ma a lotta ko janaba watta, ko yo daabeje jar tan, an haajuma ala e goɗɗum. saɗa juula ko ma tamoɗa, walla salligi ma guel butinguel joguiɗa guel timminta hay koyɗe maɗa, timminta terɗe maɗa. ten Allah wi tagranima so wona ya rewmo, ten aɗa rewe kalɗo jawkal tan, walla rewe kon ɗo biti kon tan, walla rewe oɗo business tan, walla ɗe rewe ɗeɗo penale tan ɗo mbawɗa yarude pop. hay saɗa reway ɗum, timmin ko Allah addirmako. ɗaminoɗa jortoɗo Allah ɗo, min mi timmani, kono ko Allah wi addiri kam ko mboɗomi waɗa ɗum kam, mi waɗat ha timma. ko heddi ko komi timmani ko min, beele yo Allah timmitinami e komi timmani ko, kono kam ko Allah addirimi ko mboɗomi timmina ɗum. waktuji 5 Allah wi mboɗomi timmina. longal mangal somi wondi hen mi jangata Qur'an, mi memata deftere, mi wangota ko suudu ka, mi nata e jama e juma, mi ƴeewa minnene timmini ɗum lotade janaba nde, mi anda ko moƴƴinta ɗum ko bonnata ɗum ko wona ɗum. neɗɗo o woto ronkan ɗum hoore makko, woto ronku ɗum, ko ɗum woni gandal. andude Allah, sa andi a gayni, ganda gande aduna, ndenira ɗum Allah o, ndenira ɗum ko ndewata Allah ko. wona kala kaɗa waɗa e aduna, andu ko Allah addirma ko, ko Allah addirma ko ganda ko yamirma ko. kala gandal bawgal arde fawo hen. a jibinama e oɗo galle, a mawne oɗo galle, galle o suɓimama waɗima almudu, a jangi Qur'ana ha ɓaari, a jangi sariya ha fiilama, so tafsir mum so alpha mum, a arte galle ɗan tan jooɗi deeƴi, ala wona ɗum woni devoir ma ko andindeɓe ko ganduɗa ko. cukalel ha mawɗo fotani wonde galle he taw faati mum ɗiggani, ɗum fota won. ɓay ka jango ko jangoyɗa ko, wona ya moftan hoorema tan ndeeƴa, ala,
mbiɗa ko ya artu paaboɗa heddiɓe a arte galle o wona e wonnata ɓorno wuriyel ma jogi kursata yahaɗa arta min komi hafiz walla komi alpha walla komi non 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 ɗum ko zéro on titre o firtani firti ko andini yimɓeɓe ko ganduɗa ko ɗo jooɗiɗa kala andinɓe ɗum ko jangguɗa ko ɗum gandintaɓe kala ɗo dental waɗi sa ari ɓennin message Allah o ko holɗum ɓennin juulungu ko ɗum janggoyɗa ko woni farilla ko gandina yimɓeɓe kono sa juuli simo sa juuli darɗiɗi a jangi qul walla comen jeeɗi naggam Allah gacce ɗum sa wirdi naggam Allah yaafi gacce ɗum sa wi hasbi allahu naggam ɗum ɗacce ɗum kalne yimɓe ko Allah addiriɓe ko kalneɓe ko Allah addiriɓe ko haɓe mbawa ɗum tigui tigui ha ɗigga so ɗiggi noon mbaɗen hen poudre uji goɗɗi e maquillage uji goɗɗi wona sembeɗen makkiya ko laaɓani laaɓata neɗɗo mo lorta ko sa makkiyi ɗum to fayi o lotota ko moni gadda crème poppa e makko gadda rose à lèvres maquillage fof mbaɗa e makko mbiyaya peinture mo o yoɗata o ɓeydata ko siccude ɗum noon ko Allah addiri hen ko en guppat hen koye men ha laaɓa ɓeyden hen maquillage ɓeyden hen goɗɗum e goɗɗum ha ɓuura jirude ona ha ɓuuren yodde ɗum woni ko feññinta men ko sa wone ngo wuro a wone o galle a wone ngal leegal a wone oɗo jama kala ñande juulu ari harima julnude yimɓeɓe huccite mabɓe andinɓe tan sujuudu qabla e baata andinɓe jejji gonoji ɗi hande gandinanmi on tan hande nde ɗo yontere fof no worino sa acci ɗum ɗo juuluma ko sujjante babiraɓe jaaboɗe son mbawa defta hen ɗo darɗin ɗo aha saɗa juula a yejjiti ɗum holko sujjanta ha oɗo ñalawma hande mo goɗen jeeya mawɗo jaaro duuɓi capanɗe jeeya hande wa sernude qabla e baada sa yejjiti e nder juuluma walla ɓeyde juulu walla usti a ɓeydi e nder juuluma holko sujjanta ɗum ha hande yimɓe kawni hen ha ɓurti saabu ha hande so yimɓe koori ha gayni ha heddima baltati balɗiɗi moni kala namdo zakatul fidri woni asakal muddu wona muddu hoore ha hande yimɓe ne namdo ɗum kono sallam yamiri en ko en donki tan timminde oɗo diine wona firti ko haqqillaji men ngala ɗo haqqille ma ala noon ɓernde ma ala ɗon ɗo ɓernde ma ala anni ma ala ɗon ɗo anni ma ala ɗo a rewani ɗum sa rewani ɗum holto paaɗa ko caɗele rendo ɗeɗo caɗele rendo noon hande almudagu ngu no wayi hewde ni jime ɗe no mbayi hewde ni dente ɗe no mbayi hewde ni kolɓe ɗe no mbayi hewde ni ɓenninen messuji ɗi message yo ɓennu taw ɓennira kadi e ɗemgal laamgal laabtungal bawgal haalde pular laaɓɗo cer neɗɗo o faama mbasa jillude hay konngol gotol neɗɗo o faama aha joni de mi faami o watta ɗum e haajuji makko on message kala ɗo mbattuɗa ɓennindema o ɓennine so ɓooyi tan so tawi ko temedere kala ko nayo tan juulata hen ma wattu kala temedere kam capantato juula hen wona kono dente men ngala message uji diine Allah o woni tan ko message uji goɗɗum sen moƴƴodiri sen ndewi Allah sen mbaɗini sen ala ɗum ko dow jehen nder ɓakkere nde to woni to guitten ɗum pewnen yimɓe ha feewa wona ɗum woni rôle ma an janggoynoɗon arti janggoyɗon arti wona yo moɓɓu hunuko ko yo moɓɓiɗ hunuko o haala ko jangi ko o haalana yimɓeɓe kadi annene kadi mbiyataɗo janggu faati emi heeɗo o wasa mawnikinade o janga sen ñawi o once o oncirte ko janggo woto oñoyade wona ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe wattude haqqille ko haalte e nder toɓɓere kono yaaji kono ko ɗo tan kaaɗeten so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓatake ɓatake men altina ko ganndal ganndal noon musidɓe tedde moni fof yo ɗabbo andude Allah kadi ganden kala kaɗa waɗa anniyo saɗa salligino anniyo saɗa juula anniyo juulanmi ko tisubar saɗa loto janaba anniyo golle ko anniyade saɗa sakko anniya saɗa waɗa ko moƴƴi anniyo anniyo ko mbatta ko anniyo o woni transport kala kaɗa waɗa so anniyo arani haydara yahata tinnoɗen e koye men moƴƴinen ko Allah subhanahu wa taala tagri en ko Allah tagarani haydara sona en ndewmo ko heddi ko wi ko tan o teddini ɓi adama o honɗi ɗum hakkude jeeri e waalo c'est tout kono gonga laaɓɗo ceero o wi tan ko tagruma ko ya rewmo rewdemo nde noon a wawa hofade aɗa wirda taw juuluma sellani
awa murnade walla piya laafma joɗɗa tan aɗa tummini aɗa dumo ko dumoroɗa ko hay goto taw gurmoroɗa ko taw juulu ngu sellani wawa yaade ko juulu ngu woni hoore golle il faut ngu sella ala sago ngu sella keng so ngu sellani ala fof ko sellata goɗɗum haydara ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe